Assalamu aleykum. Comme no wowiri noon, ko musidɗo mo wowɗo on e wawɗo on, Monsieur Pape Sow, si ɗon faala yo Mody Habibou, Ɓunndu Gandal. Haray mi salminimo kala e innde mum e yettoode muɗum ka Guinée Live ɗo en direct. Hara en weltanike Allah ko okki en balɗe e cellal haa tawde waawi waɗde ɗum ɗo. Hiɗen tori Allah, kala nawnuɗo yo Allah ndikkin mo, ɓe waawata ɓen yo Allah sellin ɓe, ɓe alaa ɓen yo Allah okkor ɓe, sokaaɓe yo Allah yaltin ɓe. Haray hannde, ko histoire mi addanta on ɗo, sukaaɓe ɗiɗo welduɓe. Fii no faamiron, Mody Habibou e Mody Abdoul. Ɓe yeddondirno. Ɓe yeddondiri. Ɓe yeddondiri haa yeddondiral ngal muusi. Hoɗo ngon ɗon fof, ɓe lanndii, ɓe heɓaali ko sennda ɓe. Parce que tawa ɓee ɗo no wi'i ɗum ɗo, ɓee no wi'i ko honɗum ɓe yeddondiri non. Mody Abdoul wi'i wondema kañum ko goɗɗo okkata. Mody Habibou inni ko Allah okkata. E ɓe yeddondiri ɗon, tawi ɗum ɗon fof ɓe heɓaali ko sennda ɓe. Ɓe felliti, ɓe yahay haa ko ɓe yi'i ko sennda ɓe wo. Ɓe nanngani yaadu, ɓe waɗi bondoluuji maɓɓe, ɓe fokkiti voyage, maanaam safari. Fii ko anndirgol ɓe yahi, ɓe yahuno lebbi jeɗɗi, duuɓi jeɗɗi. Si ɓe hewto e hoɗo moolanaango, tawi ɗon kadi maniraaɗo ganndal hino e ngon hoɗo. Ɓe hewti, ɓe hiwri laawol. Ɓe inni kamɓe dey, hiɓe yeddondiri gila ko neeɓi, kono ɓe heɓaali ko faljita ɓe. Mody Abdoul no wi'i ko goɗɗo okkata, Mody Habibou no wi'i ko Allah okkata. Ɓe inni kisan jooni, en alaa junnude haala, ko saɗi mon ko tooli. Kono an Mody Habibou, jooni a wi'i ko Allah okkata. Ɓe immindini mo e fayɓe, ɓe naɓi Mody Habibou ka togooru, ko tawata wo hari ko aynoowo eggunoo acci ɗon ndu togooru. Ɓe immindini fayɓe yo wono e ton, o habbo ton Allah. Ɓe inni Mody Abdoul, an a wernaama ɗo. Climatiseur no woodi, moodi banana, teewu, no ñaame. Kono Mody Habibou e Mody Abdoul ɓe yanngodi. Tuma Mody Abdoul jonna nafakka wo, kenen si o ñaami haa lutti seeɗa, o inna min e Mody Habibou men yanngodi, on no ka buruure, habbo mi naɓana mo ɗum ɗo o ɓirta, ta o maayi ton heege. Mody Abdoul nula paykun naɓana Mody Habibou ka buruure, o ñaama tinna, paykun kun jonnite paanin kun arta. Ɓe woni e ɗum, ɓe woni e ɗum, haa woni jonte. On tuma jon ganndal ngal nodditi ɓe. Ɓe noddoyi Mody Habibou e Mody Abdoul, ɓe jooɗii. Ɓe inni naamu. Mody Habibou, ko honɗum wi'uɗaa? Haa jooni hiɗa ka wi'inoɗaa ɗon? Mody Habibou inni, ha, min on dey miɗo felliti ko Allah okkata. Ɓe inni, hihi, Mody Abdoul. O inni, a, ko honɗum wi'uɗaa? Wo tigi tigi on, mi inni ko goɗɗo okkata, sabu gila mi ari ɗo, seede on waɗi. Miɗo ñaamude, miɗo yarde, miɗo ɗaanaade, ko ɗaati, Mody ko haa ɗo. Jooni noon Mody Habibou, hihi, an wi'uɗaa ko Allah okkata. Jooni ka wonɗaa ton ko honɗum heɓuɗaa e nder ɗe jonte ɗo? O inni, a, miɗo ñaamude. Ɗum Mody Abdoul, ii, kono noon ko min won naɓande mo ton luttundi. E honɗum kadi? O e, Allah waɗi kadi mi heɓi ton kaŋŋe. Mody Abdoul o, hee, kon to ittuɗaa kaŋŋe? Kori accu fenaande Mody Habibou. O itti kaŋŋe ɗen ko ɓisunoo ɗe ɗon o ɓilkiti, o inni hino. O inni ko honno ɗum waawata wonirde? An heɓa kaŋŋe e ɗum togooru ɗon. O inni, a, min de ñande mi ñaami o, naɓanɗaa lan mi ñaami o, Ndela mi ɓirta, mi yi'ay kaŋŋe ka ley paani. On tuma jom gandal ngal wi'i, "Allah men tuubi, jaka menen tigi hari men falƴi." E yo ko goonga. Ko Allah okkata, kono non ko e juuɗe goɗɗo rewata. Ko honɗum nden yewtere ɗon faandi? Kala tagaaɗo no wawɗa waade o, no wawɗa waade, ko ya gollu o wallitoma. Remoowo on ko waawi ko remugol ukka ka nder leydi gabbe ɗen. Gandal makko ngal hatti. Ko honno fuɗirta, ko balɗe jelu fuɗata, ko honno njanɗirta, haa waawa naftoreede. Ɗum ɗon ko kanko Allah o aalamu, ko kanko anndi ko honno ɗum ɗon woni, on gunndoo ɗon woniri. Kono non ko ma waɗa goɗɗum. En yi'aali kadi non taho ko goɗɗo remi foññe, fuɗi maaro, goɗɗo sanka kaaba, fuɗa mbahe. Wonɓe e yeeyude, wonɓe e gollude, jara nguyka, on tigi jara no fena, jara no yeeya doroogu walla wara goɗɗo fii mbuuɗi, parce que haa hannde en yi'aali naɓorɗo ɗi. Kala ko waɗɗa ko ɗo accata. Kala non ko waɗɗa ko sifoyte. So a yii hannde woɓɓe jaɓata histoire ji maɓɓe ɗin, maanam ko ɓe waɗi kon sifee, c'est parce que wonaa ka moƴƴi ɓe waɗunoo. Ɓay non bani Aadama fof ñannde goo ɓe inna yo Allah hilno mo yaafo, ɗum ɗon hino jari ko on tigi kalkila ɗum ɗon. Buy no wi'ude no hooli Allah, kono est-ce que hino hewde ka nder ɓernde? Mo kala yo gollu nunɗa. Siɗɗo ma on anndu ko siɗɗo ma. Ko ɗum ɗon tun waawata waɗde janngo ma on jalba, hara a sonjaali, a sonjoraali goɗɗo. Mo inni wippoto ko hewtaali, walla a wippoto geɓal ma ngal, a rukay ngal. Haray musiɓɓe, Pape Sow Ɓunndu Gandal, si ɗon faalay o Moodi Habibu, ko kanko wonno on addande nde yewtere ɗo, ka technique, ka Guinée Live wonɗon e ndaarde. Haray non, hiɗon tora kala marɗo histoire mo waawata sifaade, no waawi addande lan ko WhatsApp. Numéro on o yiyano affiche ɗon, addon ɗon, mi waawa ɗi hewtinande en jama on, parce que ko fii meɗen wona. Yo Allah ɓoynu fii meɗen haa pooma. Merci.